bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe mi salmini on mi juurima on mi ñaguin mon Allah moƴƴere onon e ko takki on ko taari on kala wonande kala jogorɗo yebdo ɗo vidéo mo mbaɗanni hande noon jiɗɗen ko ruttade seeɗa e toon to Fouta Coumba Yummen nokku men ɗo kattoɗen nokkane ɗen sen mbi Fouta noon en paltaki toon to ɓunndu Bou Bannaru Malick Sy en paltaki toon to Madina Gounass ne tawno so tawi Fouta haalama falla budde ɓeɗo foof koye nder Fouta jeeya ko heddi ko jinmi haalde tan koɗo banggue mairie woni maire uji goɗɗi toon to Fouta bandiraɓe ɗo enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en garani hodde ɗum noon wadde gurdam ko ma famen e wawe wadde moni kala ne foti yonnude gurdam mum fewno gurdam mum wasa rewde gueɗe aduna yankoje ha koppareje compte ɗum addana ɗum yejjidde e yimɓe wallunoɓe ɗum gam ha wawi joɗade ɗo jooɗi ɗo hande noon eɗen jogui caɗele eɗen jogui saqqede par ce que sa ƴeewi hande leyɗele kewɗe keftama e nder diwanuji men tawa noon ko maire uji ɗi dewɗa ɗon neɗɗo noon waɗanno ɗum maire ko ha wawa yurmade population o waɗanno ɗum maire ko ha wawa ƴewde caɗele e saqqede ɗeɗon guure nguuri gam darade tettande ɓeɗon foddeji mumen ha timma kono noon so tawi kufna watti ɓuucade gandi firti ko yo werle saabu ɗum kufne ko waɗirtuno e hoore ko ha ɓeyde imanagal kono so wayi watti ɓuujade gandi yo werle saabu ɗum eɗen kewide ko ɓowli jeeyake kosam hande noon sa yeehi e ɗo galleji maire uji ɗi kuufiɗi kala ko galleji ñamirɗe kalis mbiyeten ɗum surtout toon to Fouta Coumba Yummen saabu ɗum ko jomumen ponno wadde ko mbaɗata ɗum ɗon te jogoto ko lobbyji e nder oɗon tuma kala jofiɗo ɗumen wooda dariɓe ne mbaɗa ɗumen défendre saabu ɗum ko intérêt personnel o heewi e nder men enen toon to Fouta ɗum tagi hay gouvernement o pour mbawen dañde hen ko jiɗɗen dañde hen koko caɗele gonata so tawi sukaɓe darima gam yidde yoltude hujjaji mumen gam wadde seppoji a yiyat mawɓe ɓe gandanɗa hoorema hande darato jiiɗa wadde ɗumen influencé e nder fannuji ɗi kala mbiya wonde woto daroɗe oɗon mbaɗa ɗum jarani son mbaɗi ko koye mon mbaɗɗon ha e ko nandi hen hande sen ƴeewi e nder nokkuji men ɗi walla e nder diwinaji men ɗi ala ko en kandani kala ko kandude ɗen taw en keɓani ala ko en kandani kono ko ponnoɗen handude ko en keɓani saabu ɗum en yi seppo mawgo ngo gandanɗa hoorema wonɓe toon to Ila Morphil mbaɗi ngo ko fodde seppo wongo jogorɗo ngo wadde ɗo henna e nder Dakar samedi oɗo janggo so Allahu lamɗo jaaɓi kadi ko fodde holno maire darotto ñaama fodde 205 hectares e nder nokku te aussi rutto wiya gaynani taw ko waɗata ko darinoɓe mbaɗi ɗumen ɗon so tawi kaali mbiya wonde duho labale arni ko joom pucci en oɗon ɓe joom pucci en ko kamɓe son goni pucci minen min gona labale te so tawi on boyi ɗon potani tigui rigui boyde ɗo min caƴƴa labale ɗe ko noon wonde yarata bandiraɓe woto hay goto funto hay goto fodde rokketake tettara fodde so wona ganduɗo fodde waɗa fodde nde fotiri fodde ni ha timma so tawi neɗɗo haalnama e sunde haalnama e weñje ronki famde ronki nande ronki teskade tigui rigui ko haalate ko yo jomum holle wonde ko waɗata ko fotani ɗum wadde enen foof eɗen mbiya eɗen jogui hakkillaji Fouta hande ne heewi les jeunes intellectuels kono kamɓe ne yoɓe ɗaɗo darde wonde intellectuel ɓen ɓe gandanɗa hoorema hande hakkillaji men rokkani ɗumen wawde ɓulnade gam darade e dadade gam wawde yoltude hujjaji men ɗo kolla ɗumen holto potata wawde rewde ha ɗiɗon hujjaji jolte kono noon hay goto ɓurani en handude e hôpital uji ɗi gandanɗa hoorema taw ko hôpital uji battam lami taw so tawi ñawɓe men ñawi ene mbasa rewde e ɗiɗo rangronguji ɗo ɗum enen jokkito e bolol hay goto ɓurani en handude e université uji pattam lami ɗi gandanɗa hoorema taw sukaɓe men so tawi jiiɗi janggude jangde dow dowrude e nder ɗon tuma taw ne mbawa ɗum ɗon hebde hol ɓurɗen handude hen eywa so tawi wonde wiyama toon to Wourossogui ene waɗe kono wiye aéroport uji ɗum sohlaka taw
hade aéroport waɗede yato taliji ne moƴƴi so tawi mboɗo foti fatude jaabo mi jippima toon to gandanɗa hoore ma woni wuuro soji e gantuma mboɗo jogori rewde e nder oɗo rang rang pundine ulloyam e nder oɗon tuma so tawi jinnomi ko yo lawol yaw ɓeydima leltude bandiraɓe milliard uji ɗi gonɗo ɗi poti waɗede yoɗi mbaɗe to ɗi poti waɗede ɗi mbasa waɗede ɗo ɗi potani waɗede ko ɗum woni gonga e ko heddi ko noon jinmi ko hirjinde jeunesse mo gandanɗa hoorema ko jeunesse fulɓe bandiraɓe ko dental puuli je yiidango te kala ko yiyana ko hulantake kala ko rendi huule herse ittene gueɗal so tawi en ndendani foddeji men tettatake so tawi en ndendani en kulatake so tawi en ndendani hujjaji men joltatake wadde noon so tawi en gandi ken foɗɓe rendude mbawen hebde ko poɗɗen hebde ko gitten mawmo o min o en ɗum tuma fooɗanade ha joni min komi ɗum ɗo min komi ɗum ɗo ndenden gonen haɓɓere wotere mbawen yoltude hujjaji men wota hay goto jab funtede wota hay goto jab hakkille mum bifte wota hay goto jab wonde nofal moni kala yo hutoro hakkille mum heɗo hakkillaji goɗɗi ɗi ɓeydoro e hakkille mum kono woto yejjid ko Allah rokkunuma e haqqilantagal ko ha tiguiri hakkille goɗɗo bifto hakkille ma ene naftoro gantuma gonta maccugel mum e nder oɗon tuma waɗayma kono wiye ɓoggol e dande mum ene dasma kala ɗo sohluma e métinaji nodduma kala ɗo sohluma e nder bureau ji nodduma taw noon sa ummima aɗa yaha ala ko rokkatma sowona passema tawa ala golle ɗe poɗɗa wawde tigui ko gollade kala ne ummi e yaade Fouta walla kala ne ummi e yaade banggue goɗɗo naworma tawa noon an wonko poɗɗa yencinande galle ma wonko poɗɗa wonde janggo e jaam wonɗo poɗɗa daranade yimɓe woɗɓe janggo e jaam e nder oɗon tuma eyyo